E woodi defte 4 daga nder bindi bindaaɗi nder habaru Yeesu gonɗi nder deftere seninde, e ɗi hokka habaru dow habaru belɗum. Deftere Matiw, deftere Markus, deftere Luka, e nde Yahaya. Ko nde deftere nder defte ɗe nde hokka habaru dow Yeesu e ekkitinol maako. Yimɓe ɗuɗɓe jangi ɗe defte daga fuɗɗode maaje faa timmode. Defte ɗen bo hokka habaru go'o dow Yeesu. Joni en metay dow habaru belɗum. E arande ɗume woni habaru belɗum? Mana majum woni hettindanaki habaru belɗum. Ɗum waddani en nyumo habaru belɗum dow ɗume? To, e nder habaru ɗum Markus hokki, o hokki habaru dow jonde Yeesu e mo andina en sarel ngel laamu Allah waroyta, e ngel bo haade sey ko moye tuuba o jaɓa habaru belɗum ɗum. To, ashe habaru belɗum ɗum e ɗum holla en sharel ngel laamu Allah waroyta, ko ɗum yiɗi wi'uki? Ko ɗum hollata ɗo woni ko woni nder deftere seninde fuu e ɗum meta dow Yeesu. Deftere nden no nde foti fuu? To, sey kollayon ɗum nder koyɗum. To, habaru ɗum e ɗum holla Allah e wadda goɗɗum boɗɗum nder duniyaaru ngam o laamo duniyaaru, amma to yimɓe ganyi ɓe tokki giɗaɗi maɓɓe gaddanay ɗum duniyaaru hallende e mayde. Ɗum bo wadde sharɗum, amma Allah hocci waɗay ɗum ngam non o suɓi Ibrahim e iyalu muɗum ngam o fuɗɗa goɗɗum kesum. Ɗon ma o noddi Musa. Allah waddi iyalu maako nder ngesa nder leydi ndi barka ngam o wartiro a leƴƴi duniyaaru fuu. ay kanjum waɗi Israa'ila warti laamu Allah. Ɗum kayɗini ɗum fuɗɗiri e laamiɗo Dawda. Gaɗa majum ɓiɓɓe Israa'ila ganyi tokkuki ko Allah wi'i, ɗum bo waddaniɓe halkere. Amma Allah waɗi e lilduki ɓe annabo'en ngam ɓe mbaggina ɓe, ngam emo yiɗi hisnuki Israa'ila nder aadilaaku maako e jonde jam ɗum laya faa ɗum natta goɗɗi leƴƴi feere ngam o ummina lenyol kesol kammunde nde kayre wi'ete laamu Allah. Kanjum woni ko Yeesu wi'uno o waddanay ɗum ɓiɓɓe Israa'ila. Ko Yeesu wi'ata habaru belɗum emo meta dow laamu Allah e leƴƴi kesi yo vurtinta daga nder yimɓe duniyaaru ɓe ngara les laamu Allah e laamu duniyaaru. Kanjum waɗi habaru belɗum ɗum e ɗum meta dow Yeesu e ummitaki maako daga mayde. O hisni yimɓe, o yamɓitini woɓɓe nder ekkitinol maako emo wi'a ɗum famana ɓe ngalana, ɗum yaafo, ɗum holla yidde dow wanwanɓe. Emo nodda yimɓe ɓe njooɗo jonde iri nde Allah yiɗi nder duniyaaru. Non ɗum waɗi ɗum woni gotum mawɗum gonɗum nder habaru belɗum. Ɗum holla no Yeesu so'iroyta yimɓe ngam ɗum hebbina alkawal. Ashe kanjum waɗi binduɓe habaru belɗum e ɓe toro yimɓe nder habaru Yeesu ɗum ɓe kokki. E ɓe mbi'a sarel ngel Yeesu danya nder baytalami. Matiw e siftorana en ɗum waɗino annabaku majum nder annabaku annabi Mika. Fama e ɓe siftorana ɓe nder surawol 12 e 13 ngol deftere annabi Mika. Iri ki tokkitaki bindi keɓeteɗi daga nder deftere annabaku ɗum waɗatake non tan, amma windoɓe habaru belɗum eɓe tokkiti habaruji kokkanoɗi nder defte annabaku koriɗe ngam ɓe siftoranma keɓta e hoore maɗa. To en ndaari sarel ko ɗum waɗani Yeesu baptisma, Allah meti daga ton dow nder duule o wi'i a ɓiɗɗo am mo giɗumi, emi nana belɗum maɗa. E ɗo to en ndaari lugguɗum en ji'ay ko Allah wi'ata nder boliɗe maako nder defte 3 gonɗe nder deftere seninde e ɗe kolla dow Yeesu o ɓiɗɗo nder ɓiɓɓe laamiɗo Dawda daga nder taaniraaɓe Ibrahim, o maccuɗo torreteɗo ngam hakkeji yimɓe. Ay ɗum bo ɗum kulni ɗum. Nder habaru belɗum kam ko nde deftere nyamri Yeesu e holluki en daga nder deftere seninde dow Ibrahim e Musa e Dawda e annabo'en ɓe fuu maɓɓe e ɓe kolla dow waroyki Yeesu. To no waɗi e woodi winduɓe hamɓe nayo woyre tan heƴayi na? To ko moye e winda e mo nufa muɗum. Windoɓe defte 4 ɓe kossi bindol maɓɓe e habaru ɗum ɓe kokkata dow Yeesu e laawol ngol ɓe giɗi ɗum famtira dow Yeesu on. Matiw o holliri Yeesu emo ɓuri Musa teddungal ngam non o hawriti ekkitinolji ɗi Yeesu waɗi faa geɓe 9 non no defte Musa ngoni kanje 9 nder Attawra. Lukka bo o rardi Yeesu bono laamiɗo maccuɗo o hossi ɗum daga nder deftere annabi Isaya o waddi jeyngol Allah to leƴƴi duniyaaru. Markus bo o holliri Yeesu ono neɗɗo keso emo holla faamu Allah nder tagitaaki Adamu ngam waddukimo nder jamanu meɗen hande. Yahaya kam o hoori hakkilo maako dow Yeesu mo noddira mo Yahwe, wato Allah mo Israa'ila. O hocci ɓandu neɗɗo ngam o waɗana en ko en mbawata mbaɗanen ko'e meɗen. Lallay ɗum bo holli defte ɗen e ɗe ferotiri, amma
ɗe fuu e ɗe kolla habaru go'otum neɗɗo daga gariri Galili e mo ekkitina habaru belɗum, amma e timmode bo o ɓilama dow gafaangal bano gujjo. defte nayi ɗe e habaru belɗum e ɗe kolla en yottaki laamu Allah e laawol Yeesu faa yaaki to ɓila dow gafaangal. E sarel ngel o laamnama o warti laamiɗo laamu Allah kesu. O hokkama toggore laamu e giifol e sawru laamu maako. Sarel ngel Yeesu yarata bone o nyaami jaalorgal dow neɗɗangaku e saatal hoore majum e mo holla bawɗe Allah nder laamu maako garayɗum e laawol yidde maako e hokkuki hoore maako nde o ummi daga mayde e ɗum holla jaalorgal maako e wartuki tagdi kehri. Wato binduɓe habaru belɗum ɗum e ɓe giɗi jangoɓe defte maɓɓe ɓe anda laamu Allah ɓe laato go'o nder majum. Non ɗum waɗi habaru belɗum ɗum siryama ngam ɗum waɗa en gaɗen kammunde meɗen tokken Yeesu laatoɗen go'o nder taddindi Allah shiryi ngam laamu maako.